quartier mon nogas e joyi jolal ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi ko bandu sira ɗum noon kono mbawnoɗen wadde ni suɓade goto e ɓiɓɓe leñol ngol jewtidini mum to sengo goƴa leñol ngol to sengo goƴa rendo ngo ɗum noon hande cuɓiɗen ko ɓiɗɗo Mauritanie najo en cuɓinoma ɓiɗɗo Sénégal najo on woni Kumbis Oumar Ba hande gartaten koye leydi Mauritanie ɗum noon o ko ɓiɗɗo pullo Mauritanie najo ko joom guru loppata ɓoru mum ɗum noon bisimilla maɗa pullo debbo. Assalamu alaikum bandiraɓe on calminama goto kala inde ma tawki calmintoɗo goto kala tawte inama ɗon min calmitima miɗen jiiɗi namnadema inde ma Diallo Pendis Ifra jeyan ko seyyan ko pullo gaynako ka pullo gaynako oho ko waɗi an hande jamanu men ɗo arti ɗo hande yiɗi jiɗɗi ewa mawmaw o yiɗi ko yoɗi ndegueɗe mbanno an a iditoraki nouakchott a iditoraki kiifa a iditoraki ewa seydi baabi nokkuji tan mawɗi gandaɗi ɓuure firde en guinitirɗa ko wonde pullo gaynako eɗen gandi fina tawa men enen fulɓe aynaɓe kewɗen tawi koye ladde Allah jeerede ko waɗi min Allah waɗi kam ɗo ko en tan farnoram ni ɓe hamtine dow ɗon oho ɗo raɓɓiɗi min wayta han koye nder kiife gonmi ko pullo gaynako ko ɗum parnoranmi ko ɗum tawmi ko ɗum parnoranmi a faami min ko pullo gaynako jano ko saare seyyal jeyami seyyal ko saare mawde nder Mauritanie siko noon jo hen kam ko kiife gonmi sikon min koɗo jibinami koye ladde koye nayi jibinami gurdam ma juuɗ wonda e cellal min beltima no feewi saabu ewa dilloɓe e pinal e jiɗi nande ewa hono ngoɗo manto ewa neɗɗo mantorade ewa wonde pullo gaynako mantorade to jeeya to asli mum ɗum ko hunde moƴƴere eyi ko wona ɗum ko Pendis Ifra Ba Ifra Diallo mbiyeten jafoɗa ko seyal pullo gaynako an han sa wiyama ya wajo rendo ngo ko mbajotoɗa mi wajo rendo walla wajo fulɓe nga andi tan ayi feccaɗo fecce tati sabu goto kala e darde mum ɗi ko woni pecce tati ɗe minen namdima ayi babirawo baboyam en guitti gueɗal jinnaɗo babirawo ndenen hen nenoyam en guitti gueɗal jinnaɗo banirawo gorko mawnirawo on woni bandirawo debbo eyi bandirawo debbo woni mawnirawo ko ɗeɗo pecce taɓe joni noon sa fecciɓe ɗeɗo pecce tati walla pecce nayyi goto foof gokka ɗum waaju mum keritiɗo goto foof ko basetoɗa ɗiɗene an on noon jo wona ko wajoto ko baba wona ko wajoto ko baba wajoto nene wona ko wajoto ko nene wajoto mawnirawo gorko wona ko wajoto ko bandirawo gorko wajoto mawnirawo debbo gonga ɗum noon joni mo jiɗɗa fuɗɗira ɗuke puɗɗami ko baboyam ewa bisimilla ma miɗen keeɗi baboyam ayta e galle tan ko baba kadi kala neɗɗo yehi intorta ko baboy mum baboy Allah ɗum gardiɗo joni noon woni ardade ɓe poɗɗaɓe arɗo garduɗa ɓe poɗɗaɓe fewjanaɓe ɓe poɗɗaɓe andal ganduɗa ɓe poɗɗaɓe waajo mbajoɗaɓe joni noon ko ni mbiten baboy kono hadema yawtotone a wi ɓe foti ɓe andana ɓe ɓesgu o han boye metti andande ɓe fof hande ko sariɓe ko naɓe ladde to gonɗa fof sa yiiɗi ewa ƴefa téléphone ma yimɓe ganduɗama kadi sa haali ɓe ɓesgu o han ko noon woni no jamanu addi ewa haade en yawtuɗon ko pamɗa e joom galle mbiyaɗo ɓesgu o han ko ni jamanu addi ko ɓesgu namdi fo waɗen ɗum nafata ɓesgu ko jiɗɗa fo mbaɗoyɗa ɗum nafatade baba kay o waajo nene tan ay sukaɓe rewɓe gona goto worɓe kay gorko kam kañum ko gorko joni ko hecca koye gorko hecca e debbo aɗa andi joni noon huyete tan ko debbo saabu gorko kam to waali ladde kañum kam hay goto hulani debbo noon hayto funti galle kañum fof gowate mum gonga joni noon
baboy kay yo waajo tan neno yo neno rawne goto fof yiɗi ɓiɗɗum feewa kañum waajo ɓiɗɗum rewɓe jonon ɓe nenoyam nenoyam ta waajino kam ko nenoma waajino maako ay nenoya waajo kam ko nenoma waajino maako mbiɗa anndi ko nenoma waajino maako kay bonani sabu ay min mi jibinama nder suturo mi tawi dental kawral jonon nenoyam waajo kam ko nenoma waajino maako ha minne mi wawa wonno gonirɗa ni mi jibina ɓiɓɓe baɗa e barke minne mi waajoɓe ko nenoya waaji kam ko gonga jon sikki ala koni tan jonon ɗon ɗo mbiɗa nenoyam waajumi ko nenoyma waajinoma ega no jiiruɗa ɓiɓɓe rewɓe ɓe hakkude mumen e jinnaɓe sukaɓe rewɓe hannde en jii dewle pimto tan kumanoɗe kumto tan ɓura noon ni so kunde so juuɗe kaɓɓama so kunde ɗe mulɓitama kelle juuɗe kaɓɓama ko e tonkama wonko fewani ay ko ni way jonon han en jii dewle ɗe no ɗe bonirtani ewa ngol ɗon bongol dewle ngol ɗon bongol dewɓe an no jiiruɗa ɓadagol jinnaɓe ɓiɓɓe rewɓe ɓe ɓadagol ɓe jinnaɓe rewɓe ɓe ewa beele no ɗe dewle bonirtani jinnaɓe rewɓe beele ala hen to juuɗe mumen moddi walla an no jiirata ay ko ni way a ɓiɗɗo debbo kam aɗa ɓuuri ɓata ko nenomi min kam nenoyam to welaka mi wat hunde hay to mi maayi mi waɗatade wadde noon a yimɓe ngolami naatano dasara naatani ɗen geɗa nani kaake ɗeɗo kaake han ngalaɗo jonon kayen ko jonji kaake jonon no inniraɓe no jirini kaake ɗe cikka ngola ko monanoɓe ewa ko daɗanoɓe gurdam mo eni leefi walla ko wayi noon ko nenoy kala kana waɗa ardinmiji am yimsata pour kaake ali mandaji otoji tinna wata yeey ɓiɗɗo ma kaake wata yeey ndima ko ɓiya ka pour kaake tawi tan ko ma koye sifte he daari haale ko ma hanki sofaade wadde noon wata yeey ko hanki ma han joni noon kono ko kucamel keɗa wiita ko tan wata Allah waɗɗen e jaabotoɓe jinnaɗo en jinnaɗo ma fima konngol ngol wela ɗo wawi ɓuur hakkille jaha mbaɗa ko ɗum woni enen yontamen han eɗen gandi yontamen ko woni Allah emen okkiɗin hakkillaji ko gonga joni noon to jinnaɗo ma kadi mi yi kaake wayita kañum ngola alano ɗum walla ɗum ardin hakkille gardina miijo ganda kala kullel no naɓɓirta guel kala hunde pottiɗa ɗum dañde kadi neɗɗo ko ndimagu mum tan ko yennatama ko goɗɗitoɗa ko manatama ko tinna abito hen kono ana jarama Pendis a haali hanki haali to banggue jawdi kono jawdi ndi hannde ko ndin wuura ko wona ɗum ko ɗo kalɗa ko haala nene a wasima ɗum no feewi ewa jawdi ndi hannde ko ndin wuura postoji ɗi bureau ji ɗi ligga gongol goto fof hannde yiiɗi ko jooɗade e bureau ewa e liggade ewa goto fof yiiɗi ko yaltude dowri ndi naata e guure ɗe heɓa postoji liggo e gueɗe mbaɗe noon